film do maro première classe o film min première classe o film min on film min o film min première classe o do be kidi wat o damal entrée ngalon do karoje pelni kelde de kelta be pelni de samboyno be badan mi saako dum waddo o saako o do saako ngal min addi dum pour be bada don o da sewina o do ngal badan don no wala o do ko dam ngal won deuxième dam ngal won o meldende won o aga yasga